Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine ma, fedde heblo sukaaɓe Afrik, takkosaana yoni to Banfara Gurel Njum, Sillaaɓe to Koccar, kono wattu yoni haa to Gudiri Balagar, Bala Hammadi Bojel, ko ɗum wattuuji yoni haa toon to Ayna Madi Ɓundu, haa to Janke Makam, kabaruuji men coftal ɓalli taw ko ɗemngal Pulaar. E kiikiiɗe hannde o mani fuɗɗoro toon to leydi Sénégal, haalen kay ko fati Ligue 1 Sénégalais ñalngu tataɓiijo. Ɗen ɗon pottiti koye kiikiiɗe hankin ɗe timmi yuɓɓine toon to leydi Sénégal, to leydi Mauritanie, Ligue 1 Mauritanie, ñalngu jeegoɓiijo ɗen ɗon pottiti ne kay koye kiikiiɗe hankin ɗe timmi yuɓɓine toon to leydi Mauritanie, to dowlaaji Europe, ma yilloy haa toon to leydi Portugal, haalen kay ko fati ñalngu 14ɓiijo toon to Premier League mbo leydi Portugal, ɗen ɗon pottiti kiikiiɗe hankin ɗe jokkini yuɓɓine toon noon koye kiikiiɗe hannde ñalngu 14ɓiijo uddete haa laaɓa toon to leydi Portugal, toon to leydi France, ma en haal uddugol ñalngu 20ɓiijo toon to Ligue 1 mbo leydi France. Ɗum noon wonno koye kiikiiɗe hanki ma en artu kay e ngal ɗon potital uddungal ñalngu haa e deggondiral toon to leydi France, to leydi Espagne. Ma en tawoy toon Amadou Badi hoodere Pulaar caggal kay nde final Super Coupe mbo leydi Espagne yuɓɓina e kiikiiɗe hanki, taw kadi ne yaadi e potite Coupe des Rois mbo leydi Espagne. Hettoɗen ko Amadou Badi hoodere Pulaar, kanko tigi artan tan e ɗen ɗon potite toon to Bundesliga mbo leydi Allemagne, ñalngu 16ɓiijo koye kiikiiɗe hankin timmi yuɓɓineede toon to Premier League mbo leydi Angleterre, ñalngu 16ɓiijo koye kiikiiɗe hannde timmata yuɓɓineede. Hettoɗen ko Amadou Badi hoodere Pulaar to Serie A mbo leydi Italie, ñalngu 18ɓiijo. Ɗen ɗon potiti kay koye kiikiiɗe hannde saanga wattuuji 20 pawɗi hojomaaji 45. Ñalngu ngu kay timmata yuɓɓineede toon to leydi Italie. Musidɓe tedduɓe, wata ngoɗɗe jooni njaaynoɗen. Jam ñalle mon, weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine ma, hettiyankooɓe ayo, weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine ma, fedde heblo sukaaɓe Afrik, ñalawma o ko amde 18 siilo hitaande 2021, kabaruuji men coftal ɓalli taw koye ɗemngal Pulaar. Ene mbirɗen e ngardindi kabaruuji ɗi, fuɗɗorɗen ko toon to leydi Sénégal, haalen kay ko fati e Ligue 1 Sénégalais, ñalngu tataɓiijo ɗen ɗon potite kiikiiɗe hankin ɗe jokkino yuɓɓine toon to leydi Sénégal, hakkunde kay ɓen ɗon wiyeteeɓe kay Excellence, caggal kay nde ɓe waddi e 1-1, taw koye AS Ndiambour, ɗen ɗon potite jokkino e kiikiiɗe hankin, hakkunde kay ɓen ɗon wiyeteeɓe Stade Mbour, kañum tigi jaɓina AS Pikine, ngal ɗon pottal kiikiiɗe hankin toon to leydi Sénégal, ko Stade Mbour kañum tigi fawi e dow AS Pikine baluuji 3 wondude baluuji 2 e kiikiiɗe hankin noon. Uddunoɗen ɗon poti toon to leydi Sénégal ko hakkunde US Mbo Gorée, kañum tigi jaɓino kay Casa Sport, ngal ɗon pottal ne kay e kiikiiɗe hankin toon to leydi Sénégal, ko 1-1 woni kay ko ngal gayniri toon to leydi Sénégal. No heɗoɗen haa hannde kay jokki ardal kay ko ɓen ɗon wiyeteeɓe Jambar jogii ko toɓɓe 7, rewi heen ko Stade Mbour toɓɓe 5. So tawi ko tataɓo ɗo ko AS Pikine jogii ko toɓɓe 4, ko noon kadi Jaraf jogii ko toɓɓe 4. Ɓen ɗon wiyeteeɓe Teungueth FC jogii ko toɓɓe 4, Génération Foot toɓɓe 4. Ɓen ɗon wiyeteeɓe Dakar Sacré-Cœur jogii ko toɓɓe 4 toon to Ligue 1 mbo leydi Sénégal. Toon to leydi Sénégal noon heddoɗen, so tawi noon ko kippuuji ɓurɗi hettude kay toon to leydi to, ko ɓen ɗon kay wiyeteeɓe AS Ndiambour jogii ko toɓɓe 3, Ñaari Tali ko toɓɓe 3, Douane ko toɓɓe 3, ko noon ne kadi Casa Sport e wondude Excellence mbo Thiès, mboni e maɓɓe kala jogii toɓɓe 2. So tawi noon ko udduɓe kay deggondiral ngal haa laaɓi kay ko US mbo Gorée jogii ko toɓɓel gootel toon to Ligue 1 mbo leydi Sénégal. Sen nimima toon to leydi Sénégal, en mbirɗen en ngardindi kabaruuji men coftal ɓalli taw ko ɗemngal Pulaar, faɗen ko toon to leydi Mauritanie. Ligue 1 Mauritanie, ñalngu jeegoɓiijo koye kiikiiɗe hankin ɗen ɗon potitɗe timmi yuɓɓineede hakkunde kay Garde National kañum tigi jaɓino Jaahe, kono noon ngal ɗon pottal e kiikiiɗe hankin ko Jaahe kañum tigi fawi e dow Garde National haa e dingiral mum baliyel gootel wondude ndiga toon to leydi Mauritanie noon haa hannde kay jokki ardaade ko ɓen ɗon kay wiyeteeɓe AS Mbo Concorde jogii ko toɓɓe 13, rewi heen ko Madina Trarza jogii ko toɓɓe 11, Nouakchott 15 wonto place tataɓo ɗo jogii ko toɓɓe 10, so tawi noon ko ɗon to place nayaɓo ɗo ko FC Mbo Nouadhibou jogii ko toɓɓe 10, Tizigza kañum tigi wonto place njoyaɓo ɗo jogii ko toɓɓe 9, Jaahe no tawe e place njeegoɓiijo jogii ko toɓɓe 6 ɓole toon to leydi Mauritanie. Sen nimima toon to leydi Mauritanie, en mbirɗen e ngardindi kabaruuji men coftal ɓalli taw ko ɗemngal Pulaar, faden ko toon to dowlaaji Europe, yen haa toon to leydi Portugal, Premier League mbo leydi Portugal, ñalngu 14ɓiijo potiti mum jokkino yuɓɓineede kiikiiɗe hankin hakkunde National kañum tigi jaɓina Moreirense, ngal ɗon pottal noon ko Moreirense kañum tigi foli National haa e dingiral mum baliyel gootel wondude ndiga Sociedad Santa Clara kañum tigi jaɓino Famalicão, ngal ɗon pottal ne kay kiikiiɗe hankin ko Famalicão kañum tigi foli Sociedad Santa Clara haa e dingiral mum baluuji 2 wondude baliyel gootel toon to leydi Portugal. Ɗen ɗon pottiɗe jokkino hakkunde Gil Vicente kañum tigi jaɓino kay ɓen ɗon wiyeteeɓe Martimo, kono noon ngal ɗon pottal e kiikiiɗe hankin toon to leydi Portugal. Ko ɓen ɗon wiyeteeɓe Martimo kañum tigi foli Gil Vicente haa e dingiral mum baliyel gootel wondude ndiga wadde kay on faami kiikiiɗe hankin toon to leydi Portugal. Ɗen ɗon potite tati kala wona nan kay ɓural ɓen ɗon tawaaɓe e terrainaaji muɗum. Caggal kay ɗin ɗon kippuuji tati fettuɗi e dingire muɗum fof koko fiya toon to leydi Portugal. Toon to leydi Portugal e kiikiiɗe hankin ɗen ɗon potitno fonno jokkunoode hakkunde kay Vitória Guimarães kañum tigi fonno joɓɓaade kay ɓen ɗon wiyeteeɓe Farense, kono noon ngal ɗon pottal e kiikiiɗe hankin ngal heɓaani yuɓɓineede. Ɗum noon ko caggal tan nde ngal dirtana toon to leydi Portugal. Toon to leydi leydi Portugal noon heddoɗen nden potide ñalngu 14ɓijo koye kikiɗe hannde kadi ɗe fotta timmude yuɓɓine toon to leydi Portugal. Sanga wattuji 21 fawɗi hojomaji 15 wonande kay e ruji Europe ɗum noon hawra tan to Sira Mandiala Boy. Sanga wattuji 20 fawɗi hojomaji 15 ko ɓen ɗon wiyeteɓe Portemonnaie kañum tigi uddata ñalngu ngu caggal kay nde ngal ɗa potital dirtana kikiɗe hankin e kikiɗe han noon ko ɓen ɗon wiyete Portemonnaie kañum tigi jaɓoto Belesens toon to leydi Portugal. Sen imima toon to leydi Portugal ene mbirɗen gardidi kabaruji men coftal balli taw ko ɗemngal Pular faden ko toon to leydi France Ligue 1 français ñalngu 20ɓijo koye kikiɗe hankin ɗen ɗon potiɗe timmi yuɓɓinede Olympique mbo Lyon kañum tigi jaɓino kay Metz kono noon ngal ɗon potal e kikiɗe hankin ko Metz kañum tigi fawi e ɓen ɗon wiyeteɓe Olympique mbo Lyon baliyel gotel wondude ndiga toon to leydi France noon ha hande kay jokki ardade ko ɓen ɗon wiyeteɓe PSG on faami kay ko Paris Saint-Germain jogui ko toɓɓe 42 rewi hen ko Lille toɓɓe 42 to tataɓo ɗo ko Olympique mbo Lyon toɓɓe 40 so tawi ko nayaɓo ɗo ko AS Monaco toɓɓe 36. Kono noon kay Stade Rennais jogui ko toɓɓe 36 kañum tigi woni to place joyoɓo ɗo. Toon to leydi France noon heddoɗen ha hande kay jokki ardade kay to bangge loggi toon ko on ɗon wiyeteɗo kay Kylian Mbappé feto toon to Paris Saint-Germain jogui ko loggi 12 rewi hen kay ko Boulaye Dia taw noon ko international sénégalais feto toon to Stade Reims jogui ko loggi 12. Kono noon ne kay on ɗon wiyeteɗo kay Depay toon to Paris walla kay wiyen on ɗon wiyeteɗo Depay taw noon ko international hollandais feto toon to Olympique mbo Lyon kañum woni to place tataɓo ɗo jogui kay ko loggi 11 toon to leydi France. Sen imima toon to leydi France ene mbirɗen e gardidi kabaruji men coftal balli taw ko ɗemngal Pular faden ko toon to leydi Espagne caggal kay nde final Super Coupe mbo leydi Espagne yuɓɓina toon to leydi Espagne e kikiɗe hankin taw kadi ne yaadi e potite Coupe de Roi mbo leydi Espagne tawoten toon ko Amadou Ba ɗi hoodere Pular kanko tigi waɗanten cimtol no ɗen ɗon potiti yuɓɓinira toon to leydi Espagne. Ceerno Amadou Ba ɗi hoodere Pular, jaam ñalle ma. Yawur Seydi Diallo giɗo Pular ko noon tigi kabaruji coftal ɓalle ɗemngal Pular puɗɗortengu toon to leydi Espagne kalen tigi e grand final padanoɗo kikiɗe hanki toon to Sevilla. Final o noon wanno ko sanga waktuji 9 hakkunde Football Club Barcelona ko kam tigi huccodirno e kippu mo Athletic Club de Bilbao. Ceerno Oumar Diallo potital ngal noon gasiri ko loggi tati wondude he ɗiɗi. Ɗin ɗon loggi tati noon wonani Leones ta ko weltare mawde caggal kam nde ɓe mbawi folde Football Club Barcelona. Antoine Griezmann noon udinno loggi ɗi nde hojommaji 40 dawal gadangal ko ɗon tigi nde hojommaji ɗiɗi pawi hen Oscar de Marco waɗi loggol ngol Bilbao. Hojommaji 77 ko ɗon tigi Antoine Griezmann ɓili loggol ɗimmol kono noon ɓooyani hojommaji 90 Bija Libre heɓi loggude toon to Bilbao. Ɗum noon saabima ha ɓe jeeyi toon to dawal biyetegal prolongation ko ɗon tigi oɗo biyeteɗo Iñaki William heɓi loggude loggol tataɓol ta ko loggol payodingol. Ceerno Oumar Diallo ngal ɗon potital noon oɗo biyeteɗo Lionel André Messi heɓi noon kartal boɗeyal siftinde noon ko Lionel Messi fuɗɗi fettude toon to Football Club Barcelona. Ko ñalawma hanki walla mbiyen ko ngal ɗo final Lionel Messi fuɗɗi heɓde kartal boɗeyal toon to leydi Espagne ha tengti noon toon to football mo européen. Caggal kam eɗen gandi Lionel Messi gurdam mum fof waɗi ko toon to Football Club Barcelona, kono noon ko ngal ɗo woni kartal boɗeyal ngal adi heɓ woni carton rouge premier mo Lionel Messi. Ceerno Oumar Diallo siftinde noon kippu mo Athletic Club de Bilbao kamen gittuno Real Madrid, oɗo kippu mo Barca ittuno ko oɗo kippu biyeteɗo Real Sociedad. Wadde noon eɗen gandi toon ne ɓe jadanoma ha toon to prolongation, ha toon to faw pettangal ɗo potital noon ko ɗo prolongation ɓe kaaɗi wadde kam. Mbiyen oɗo biyeteɗo Marcelino Toral Garcia heɓi tigi laabi ɗiɗi itte e heɓtirde kubeeri e juuɗe Football Club Barcelona caggal hitande 2019 nde ɗowno Valencia heɓtino Coupe de Copa de Rey mo leydi Espagne. Ceerno Oumar Diallo, si en gokki yeru noon hakkunde Lionel Messi e Sergio Ramos, kamen kay si tawi ka jobdiji mumen rendinama kam ma yoɓ dendagal club Athletic Club de Bilbao fof ha heddo. Kono noon wadde mbiyen football kam namnaki kalis ɓolo. Ceerno Oumar Diallo, sen giwi toon to grand final mo Espagne, Super Coupe mo Espagne, kalten koye Coupe de Rey mo leydi Espagne hakkunde Alcorcon kamen jaɓɓino Valencia, ko Valencia fooli ɓe ɗiɗi e ndiga. Tenerife fooli jaɓɓino Villarreal, ko Villarreal fooli ɓe loggel gotel e ndiga. Cordoba kam jaɓɓo oɗo saha mbo kalten, Cordoba jaɓɓi Real Sociedad. Potital ngal noon ko joni pari fuɗɗade sanga waktuji 9 ko Alcoyano jaɓɓoto Real Madrid. Amadou Badi, hoodere Pulaar, sen immima toon to leydi Espagne, mbirɗen e gardindi kabaruji men coftal ɓalli taw ko ɗemngal Pulaar, faden ko toon to leydi Allemagne, Bundesliga mbo leydi Allemagne, ñalngu 16ijo koye kikiɗan kin timmi yuɓɓinede hakkude Inter mbo Francfort, kañum tigi jaɓɓino Schalke 04, ngal ɗon pottal noon ko Inter mbo Francfort, kañum tigi fawi kay dow Schalke mbo 04, balluji tati wondude baliyel gotel toon to leydi Allemagne. Noon heddoɗen ha hande kay jokki ardal ko Bayern de Munich jogui ko toɓɓe 36, rewi hen ko RB Leipzig toɓɓe 32, ɓen ɗon wiyeteɓe Bayer Leverkusen woni to tataɓo ɗo jogui toɓɓe 29, Borussia Dortmund to place nayaɓo ɗo jogui ko toɓɓe 29, Union Berlin no tawe kay e place njoɓo jogui ko toɓɓe 28. Toon to leydi Allemagne noon heddoɗen ha hande kay jokki ardal ko to bangge loggi toon ko on ɗon wiyeteɗo kay Roberto Lewandowski, taw noon ko international polonais fetto toon to Bayern de Munich jogui kay ko loggi 21, rewi hen ko on ɗon wiyeteɗo Eric Alad toon to Borussia Dortmund, taw noon ko international Danemark en kañum jogui ko loggi 12, so tawi noon ko place tataɓo ɗon ko André Silva international portugais fetto toon to Inter mbo Francfort jogui ko loggi 12. Sen immima toon to Bundesliga mbo leydi Allemagne, mbirɗen e gardindi kabaruji men coftal ɓalli taw ko ɗemngal Pulaar, faden ko toon to leydi Angleterre, haalen kay ko fati Premier League mbo leydi Angleterre, ñalngu 19ijo. Ɗen ɗon potiti koye kikiɗe hande ɗe timmata yuɓɓineje e kikiɗe hanki noon ɗe jokkino e kikiɗe han noon ma kay ñalngu ngu kay waw timmude toon to leydi Angleterre. Amadou Badi, hoodere Pulaar. Ko noon tigi Seydi Diallo toon to Premier League mo leydi Angleterre jokkino ñalngu 19ijo toon to Anfield hakkunde Liverpool mo Sadio Mané kamen jaɓɓino Manchester United. Ngal ɗon potital noon ko ndiga e ndiga ngal gayniri kikiɗe hanki noon udduno ko hakkunde Man City kamen jaɓɓino Crystal Palace toon to Inter Stadium. Ko City foli ɓe loggi nayi wondude e ndiga Ceerno Oumar Diallo. Ñalawma hano noon hakkunde Arsenal kamen tigi jaɓɓoto Newcastle sanga waktuji 9 toon to Britannique. To gardingu to ko United jogui toɓɓe 37, City ɗimmo 35, Leicester 35, tawi ko Liverpool 34, to nayaɓo to, to jowaɓo to ko Tottenham 33, Everton 32, Chelsea 29. Tawi ko didol boɗewol to woni toon ko Chelsea United hakku e West Brom e Wolves ɗo kippu biyeteɗo Fulham. Tawi noon ko to loggi to woni to yeeso to ko Mohamed Salah mo Liverpool wondude e Henry Kane toon to Tottenham e Son toon to Tottenham. Giɗo Pulaar gasi a laaɓi ko tongunoɗen ko musidɗo mon Amadou Ba ngam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma. Amadou Badi, hoodere Pulaar toon to deggondiral ngal kay aɗa fonno haalande amen boni kala loggi no foti jogui toon to Premier League mbo leydi Angleterre. Sen mima toon faden ko toon to Serie A mbo leydi Italie. Haalen kay ko fati e ñalngu 18, ɗen ɗon poti ɗe jokkino yuɓɓinede kikiɗe hanki toon to leydi Italie. Potital ɓurno ngal fade noon kikiɗe hanki toon to dinguiral Giuseppe Meazza San Siro ko hakkude kay Inter mbo Milan kañum tigi jaɓɓino kay ɓen ɗon wiyeteɓe Juventus mbo Cristiano Ronaldo wadde kay on faami e kikiɗe hankin kay ko potital derby taw ko derby leydi Italie ko kañum tigi waɗi caggal kay ko kippuji ɗiɗi ɓurɗi tidde toon to leydi Italie kañum tigi felɓodirno e kikiɗe hankin. Kono noon on ɗon derby Italia e kikiɗe hankin ko Inter mbo Milan kañum tigi yaadi derby ɗi caggal kay nde ɓe fawi kay e dow Juventus mbo Cristiano Ronaldo balluji ɗiɗi wondude ndiga toon to Serie A mbo leydi Italie do ɗen e kikiɗe hanno ma kay ñalngu 18ijo timmu yuɓɓina sanga wattuji 20 fawde hojomaji 45 wonande kay e ruji Europe ko Cagliari kañum tigi jaɓoto kay ɓen ɗon wiyeteɓe AC Milan toon to dingra Sardegna Arena ngal Cagliari toon to Serie A mbo leydi Italie noon. Ma en haal kay ko fati e bangge gardi ngu toon to Serie A mbo leydi Italie ha hande kay jokki ardade ko ɓen ɗon wiyeteɓe AC Milan hay sinno kam ñalngu 18ijo timmani yuɓɓinede caggal kay AC Milan ko kañum tigi fettata kikiɗe hande kamɓe uddan ñalngu kono noon ko kamɓe tigi jokki kay ardade ɓe jogui ko toɓɓe 40 rewi hen ko Inter mbo Milan toɓɓe 40 Napoli mbo Kalidou Koulibaly kañum tigi wonto place tataɓo jogui ko toɓɓe 34 ko noon kadi AS Roma place nayoɓo toɓɓe 34 so tawi ko Juventus mbo Cristiano Ronaldo woni kay koye place joyoɓo ɓe jogui ko toɓɓe 33 toon to Serie A mbo leydi Italie noon ha hande kay jokki ardade to bangge loggi to ko on ɗon wiyeteɗo Cristiano Ronaldo toon to Juventus fetto toon to Juventus taw noon ko international portugais jogui kay ko loggi 15 rewi hen kay ko Ciro Immobile international italien toon to Lazio mbo Rome jogui ko loggi 12 Romeo Lukaku toon to Inter mbo Milan jogui kay ko loggi 12 toon to Serie A mbo leydi Italie. Musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe Afrique ko ɗum woni ko men renna noon kabaruji meɗen coftal ɓalli taw koye ɗemgal Pulaar toon to leydi Espagne ko fati e final taw ko Super Coupe mo leydi Espagne. Ko fati e Coupe de Roi mbo leydi Espagne potiti mum jokkino yuɓɓinede ha kay toon to leydi Angleterre. Ko fati e Premier League mbo leydi Angleterre ñalngu 19jo potiti mum koye kikiɗe hannde ɗe timmata yuɓɓinede. En hettike Amadou Badi hoodere Pular kanko tigi waɗanen kay cimtol ko fati e on ɗon bange ɗo yeeso haalirde ko musidɗo mon giɗo mon Diallo Oumar Dembel Diallo. Kadi eɗen ñaagui yaafude dendagal hettiyankoɓe meɗen kabaruji coftal ɓalli taw ko ɗo e haalirde meɗen weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma. Caggal kay ɗiɗo dumunaji ma kay kabaruji meɗen coftal ɓalli darto kay ha dumunaji faaɗi so hawri kay e welede Allah ɗo e ndeyi jaam Allah jogamen jogo on jogo dendagal ɓiɓɓe julɓe kala.